assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu e bandiraɓe sehilaɓe jangguiyankoɓe en garti kadi e windande men hande eɗen gandi kam gaccirɗen ko siraɗa allazina an amta alayhim gaccirno ɗon siraɗa allazina nani so mbaɗi daniyen ni ɗum ɗo woni siraɗa allazina an amta alayhim hande noon eɗen jokka windande nde timminan fatiha mbaɗen daniyen ne gadden windirde nde mbaɗen ni ay siraɗa allazina an'amta alayhim rewen ko gayril maghdubi ay ganani woni gayna baaliɗo jubriya ay aranani alif nani ay lam nani ay mim nani ay gayna darir nani ay daridu nani ay wow taƴƴo nani ay bajorɗo nani ɗum woni gayril maghdubi ni windirte gadda alayhim ayna baaliɗo laam jubriya ha mawɗo mimarak ɗum woni alayhim gadda wow nani laam alif ko laami alif ndendina wiya laam alif laam ay daaridu alif taƴƴo laam jubriya ay nunarak ɗum woni wala dallina mbasawide wala dallina wala dallina mbiyata tan nani mbaɗon ni ɗum mawna seeɗa ɓeyde binigol seeɗa mawna e ɓurti e ɗo moƴƴi on jiide gustol ngol ɗo bindol ngol to jannganoma wona tawde on jannganoma usto beele oɗo wawa mawnude e ɓurti kadi yo moƴƴiri ndani joni noon gaddono karfeje ɗe ganduɗa nannaɗe hen ɗe woni hen hande ko oɗo gaynu harfere ndeɗo e ndeɗo harfere daridu ɓeydi hen on paamide ko gayno o tan e daridu o ɓeydi hen hande ko harfere tan gayno o e daado o ɓeydi hen wona fatiha mon timmi gasi fatiha hankay timmi kala nde fatiha winda a janngani karfeje mago en ɗiggani wadde mbaɗen ni artire waɗendani moƴƴiɗo gasi wadde ɗo joni guitten alluwal ngal ɗo gaddoyen ɗum ɗo wadde ko ɗo woni siraɗa allazina an'amta alayhim ko zadel goto ɓeydi hen hande noon ko gayna baaliɗo e jubriya ara alif lam mim ayi ɗo ko gayna dariɗo
ɗo ko daaridu, ɗo ko wowtaƴƴo, ɗo ko baajorɗo, ayna baaliɗo, laam, jubriya hamowɗo mimarak, wow, ɗo ko laam e allif ndendina wiya laam allif, ɗo ko allif e laam, ɗo woni daaridu, allif taƴƴo, laam, jubriya nunarak. ɗum jangirte ko gayril maghdubi alayhim. ay ɗo noon paama ɗo oɗo laam allif o fooɗani ko haɗimo fodde sidda gonɗo e dow daaridu he, sidda kalɗo woni e yeeso podgal walla kowal e yeeso podgal haytat fodde wadde mbiyata ko walad. ay walad dal lin walad dal lin walad dal lin. ɗo ɓuri sadde jangude walad dal lin walad dal lin. amin noon wona jeyaka e fatiha, amin ala e fatiha, ko ɗo fatiha haaɗi wadde ndinna ɗum gayril maghdubi alayhim wala dallin. ay gayril maghdubi alayhim wala dallin, gayril maghdubi alayhim wala dallin. ay gayril maghdubi alayhim wala dallin. kasi amin ɗum ɗon jeyaka e fatiha wadde gandon ko oɗo gayna baaliɗo ɓeydi hen o moni ɗo woni hakkude o wiya gayna dariɗo daaredu nanɗo daaredu nanga. wadde en paami hen kadi karfaje ɗe koɗe nogas e goo ɗe naati e nder fatiha heddi ko jeeɗiɗi ɗe gala e fatiha. sen gartoyi so gurto men gasoyi on saaha momi hollu on alluwal ngal no paamirton karfeje gonɗe hen ɗene goniri hen. hankadi won hankadi jangde mon yaawi on mbaɗanama jangde coddol Allah walli on fatiha mon timmi. joni noon sen mbaɗi daniyen ni tawde Allah wallino on paamina ɗum ɗo wadde mbaɗon ni gitton ɗum zadelo on paami ɗum gitton ɗum. joni ƴetten ɗo henne abbo dow. ay abbo dow ha ɗo on saaha noon mbaɗen ni ha ɗo jaajini ay mawna seeɗa. ay onanji nawanji ay mawni wona ɗo joni guston kadi waɗen ni nde wonno ko ɗo ɓuri sadde jangude, ko ɗo ɓuri sadde ɗo ɓuri sadde jangude walad dallin. haɗa wiide wala oɗo laam allif ne fonno fodde kono sidda gonɗo e daaredu he haɗimo fodde mbasa wiide wala dalin wi walad walad dallin walad dallin walad dallin. tawde ɗo tan ɓuri sadde ɗo ɓuri sadde jangude ɗo ɓuri sadde jangude ɗum saabi waɗirada ni. joni noon garten mbaɗen ni battenmo ni garten gussen mo. gasi gustonmo nattinanmo nder gasi
ari ardi ɗum ɗo woni gayril magdubi alayhim wala dallin. So mbaɗi ni ay onji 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 arti ɗo alluwa ngal nani wadde on paami ɗo woni sirata allazina an'amta alayhim ko zaadel tan woni hen gayril magdubi alayhim wala dallin ko gayno o tan e da o ɓeydi hen. hankadi en gayni fatiha men gasi ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañiɗo janggon ɗigga yo rokken famde yo rokken famde kadi yo rokken barke fatiha eko soomi hen e moƴƴereji. Allah udditi ɗum ɓerɗe men e jiiɗe men nanɗe men e ɗemɗe men o selli ɗum ɓerɗe men e terɗe men e ɗemɗe men kala ko wonno e fatiha e moƴƴereji yo Allah feccu en hen aduna laka enen kala julɓe. ko musidɗo moɗon guiɗo soɓe Allah Yaya Ly Kola Sénégal. an jiiɗo nadde hen noon mbatta ko 00 221 77 906 14 81 mbaɗa Yaya mbaɗa Ly gara jokkoɗa e bindol naata kala sarɗeji ɗi a wawa gacca jaw haaju ma yo joom wonen kala saaha. hankadi fatiha mon timmi gasi heddi so aroyama tan waɗe fatiha timmuɗo hankadi wona oɗon tiimi hen oɗon gandi ko janggunɗon ko taw on tampani tampinani. Allah wassalam.